bismillah waɗa noon ɗo yimre wiyeteno ɓangal fulɓe okkuɓe wadde addiɓe fodde ngam guura sadde naate ladde bonde hadde nde weeɓani hodde sodoɓe ñamde e yarde luwas yobde ɗe leyɗele hande liggey e sadde ena ɗaɓɓa kayitaji ɗi ɓeeɓani hebde nattuɓe ɗanade ngam yidde dañde ngam dépasse galle hoɗorde mande ko kotidi kala nodda nelda galle mo dañani noddani neldani foof jinnaɓe gonay felde giɗiraɓe gonay jalde mbiya o ko ɓocconde ɗanniɗo donkuɗo dañde dewgal mum foti ko bonde konngol israɗo bonɗo noddirnomami tan wonko jinnomi ma haalande joom galle ma ɗannimo fuɗɗimo ɓoyde nana leyɗele dañani jaɓani arde a foti immade jonde a wawani tan wonirde ay Samba kam dañi kayitaji huɓere mum gayni maade joni waddata koye nawde kumpa an o mo dañani miijaki arde ala fof ko batta ɗum fadde mbiɗa andi ka jarbaɗo jara boom ɗum wona mere mbiɗa andi ka dabaraɗo bone ka jarnaɗo nde wonno ka tiɗɗo hoore ko kalanɗa fo mbiyata ko bolle puyɗe ummo ƴeew temedere nana e 3 noddama téléphone mbiya a natti wawde muñ debbo nodda gorko mum téléphone wiya mi yiiɗa koltu mi yiiɗa neldede hande jimmi tan ko serede gorko jabboto tan ko yiya a natti yidde resede mi nattani yidde resede resani debbo tan koltu ñamde e yarde e neldede ɗe ɗannule ɗe gartata kay hay wasde resede gorko mugue ronka jabade kuppa téléphone wona e miijade battane ɗe tan ko serede ko ɗum addani hande ɓe diwɓe hewde kono bandam aɗa hani miijade o dawɗo mo nawrani ina yiilo ko moftani wasa yitude joom bande saabu tidde e tinnare rokkata so jeyɗo jonnani kebbinen muñal e gollade tinnoɗen e jinnaɓe meɗen tinnade ɓesguji meɗen mbasen yebade yo gueno ɓooy en fabade ya barke annabi nulaɗo yimre Abou Mamadou Ba jabbugol pulaar sawtu wol Aissata Abou Guelaji baɗɗo e legal sifaw duɗal gaynako on jarama moƴƴi a jarama Duɗal Gaynako